Bina do sonna be lando lanki sonje modi an findina Allah subaka mi juuli an hadi findina modi ma subaka juul o juul an be ko de dun don haray si modi ma findina Allah subaka haray kan ko heba junubi an a hebata junubi haray ko dun don ko modi ma farli haray na modi ma farli so findini ma juuli subaka ko da ko dua so findina Allah makadi an ga da dua finande horema musibbe ndarabe kumpital masalmi na karkatoro don hidon jandro mi haray wa ande kan no hidon kan so din dalda reno hande hiden tindi do e docteur Aminata Diallo arano e sonnaajo jeyaado leedi lagene jangugol ha heba ko wiyete kon doctora e gandal islam reno bayti yeso men do jonne do kongon do assalamu alaikum maso wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh masro no mi hollir non ko non makke docteur Aminata Diallo ko arano sonnaajo e diltani be gandal ha heba wiyete kon doctora e gandal dina arayno wara mene buy ka jono ton no humpa ando wal ko hombo ni doctor amira ra yete no ko hombo doctor amira bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmiddin assalamu alaikum warahmatullahi mi salmi yo ngono won be darude emission tinti dal ka computer do land gisi don e jam haray men ko Aminata Diallo mi innate ko bene lang Aminatu wono ko Aminata mi nete Aminata Diallo haray ko mi jibinande mama ka amen to pore daga precisement jare pore daga ko don mi woni ko mawbe an ibi yari be mama be woni don ko don mi jibina ko don kadi mi fudi jande an haray babe ngando make Alhaji Mamadou Ndiare yummange no make haje jeena be Diallo jare kambe kadi ne foore ko men jare ko jare woni kam en ibi haray no andirden non jangol ha heba ko wiyete kon doctora ɗum ko dumunde yajunde non haray kadi haray no wodi ka wodi giri fuɗɗi haray sifa ne men ko honno fuɗɗo ɗon jangogol ha rasnodi ɗon ɗo ko an 1992 on tam mi naada l'école haray la mari duuɓi jeɗɗi tawi ka l'école otigi janguino alquran no wani so onti jangi alquran ka suudu si ka école haray ɗon sattiranta non mo jangal ha hande ko ɗo waɗi pay koye joni bus no heɓa difficulté ji ɓe naadete ka école ara ha hande heɓe andali fusko yowndide alquran ara ɓe naati école direct donc ɓe heɓa difficulté ji saabu ɗum non ɓene noon tan amen hara jangga alquran ka suudu han wawa hara sigira jangga naata ka école oti naati fuɗɗori jangude tawi quran on déjà hino wawi tawi ko menen fiinata e luttuɓe ɓen ka école menen men ɗum wonno toon men seeɗaɓe wawɓe janngude alquran donc haade min fiinayno luttuɓe ɓen élève ɓe luttuɓe ɓen ɓamene men wawi janngude ko noon fuɗɗori janngugol ha yaari noon janngi gila premiére année ɗon han sixiéme ko hewtata sixiéme noon ko école franco arabe hino mamon himo enne haade ko quartier Kimbeli o woni ɓennamo école Kimbeli o kon école noon kadi atta sinceede école ji ɗin fof mamon ɗon franco arabe usage ɓe amen buyi ko ɗon fuɗɗi janngude si école union musulman on sinja après donc min janngi ɗon han sixiéme tawi ara noon hari jannde arabune ɓe hittinaawi waɗugol ni examen brevet e bac ariya janngu tun heɓa shahada ɓenna shahada ko école manen fewno min hewti sixiéme hari déjà adiɓe amen ɓen ɓen ɗon waɗannanooma eɓe fiya ɓe waɗu examen kono ronki laataade ko menen faydi attora waɗaneede examen ka école on suma ɓay hitaande nden fuɗɗi hewno examen fuɗɗi hewtude ka waɗe ɓe inni examen waɗete hikka tawi noon woɓɓe gono toon ɓe ala niveau usage ɓe amen ɓen ka école ɓenni a joni ɓe ƴettude marɓe ɓe niveau fo ɓe daaroy ɓe participe ɓe daaro so ɓe heɓa examen tawi ko goɗɗum ko kesum mi wowa waɗde noon haade ko ka l'école to waɗete composé ɗon passé maɗo ronke ɗum wannede donc menen min hawrodiri e ɓen ɗon ƴettaɓe fi waɗugol examen mi waɗi examen min gayni Allah waɗi waɗunoɓen fo fayde ko seeɗa ɓe ni luttuno heɓani ɓurɓe ɓen ɗuurude heɓi examen donc ɗum ko en 1999 ɓayɗum noon feƴƴi min naati collège kadi toujours mi continue on école ɗon min janngi ɗon kadi collège ɗum ɗon ko duuɓi nayyi ɗon anndi gila septiéme han dixiéme hewti tawi fi brevet ɗum ɗon min wowtino ɓay min waɗino examen donc brevet on kadi ɗum ɗon tawi min anndino ko honno gerdete min ɗum anni ɗum noon kadi min waɗi brevet Allah waɗi on tuma kadi ɓurɓe ɓen ɗuurude heɓi tuuti seeɗaɓe ɓe heɓani min janngiri noon han on tigi
untuk mahari premier parti bak wade te deuxième parti wade sa hewti deuxième wada bak en sa hewti terminal wada bak di bak en hewti ala wade dun non kadi satendeji seeda hebbi kono on tigi wawi wadde heba bak on e après dun non terminal hewti te terminal ala ka école men non école kimbilion non tay joni ko be soit on tigi accirani hatta don ma dun ya transfera école union musulman ngam ben ngadi wadi terminal ari wano dubi didi di sikki fe yi ma dubi tati fe yi harbe wadde terminal donc mena tay o tigna fala continue de entre men transfere on école don men seeda be dun ngadi en yori kimbeli ma ya union musulman me windi don fi wad gol terminal ne wadi don terminal e en der konko me wadi terminal non ngadi tay bac de non men preparare tay hewti ka wadi bac en ni men dum man me wadi Allah wadi on digi gagné don mi wako dum woni laureat woni 4e de la république mi woni première ka région mam en nilan womi do wa no kasam heba e bourse ma hadi me wadi démarche jiri men tay déjà dum on arino liste bourse ben arino tay inde andana don faculté ko be wadan lan don pays on e pilon tay fotto na ton on tuma ko don ko ti jangi kon faydi lagine ga ko dum woni résumé mo mo ko hitande wonde ndi missis woni ko mi hebi on bourse tay bourse ngon ko kulet sharia wal qanun o sharia e droit ben nam yaay wadugo biye biye maroc don ngadi ko fez e attila na birde donc o tigi yaay hebi toujours kayay etape on hebi difficulté wo allah subhanahu wa ta'ala walla on tigi fa jabon non on allah subhanahu wa ta'ala walliti o tigi wa waabi jangude redoublali haynde wotere wadi din don 3 ans ji fez don lanni de hore jang hebi notiji mum dabbari din fay lanni 3 ans ji din e tay joni possibilité master no wodi me ko concours wadete inni joni est ce yu ndara kanyon kadi si waawi tedde don gonko concours hari no satti non seulement no landi finance ma li hari mi do visi école université kam jangi dam e raba kam jangi kam sakiti don jangude al sagan ko yon no mi yettete non seulement mi nani on nangi université qualité jande ma kon nangi no moddi kadi e anglais jangete ton e français moya e kadi be jangay matière ji harak walito to di ma fama dina wono be wal be jangay ton droit bade philosophie bade économie ino matéji fofi ko walito ma no famira dum donc min ko école dum vise no kono ta école e hebugol possibilité jangugol ma ko hino satti mo e mo e mo be wada concours ji kadi anglais français on kamo hanno ka concours dum don kadi be wada be wado be ndara ta hida andi ma sa anda fayr be yetta tam on tigi e wakili déposer kaydi jirin déposer don déposer no kelne ko kon hari don on faydi e ko benta kon amalon no esporo no fandi mo jamo ja yo mi jette on ekol don on kon do mi burno falede kon no mi burno visu de kadi me yeyi me déposer no ko kadi vil jigo wano kenitra wano fez wano raba don kadi kulliya jigo men déposer don kaydi jame fo Allah wadi yetta kulliyati jigo e bay woni kadi han faydi hewti ka daton fuddo e duma septembre hewti nda wotere be noddi lan wenni ko darul hadis noddi lan telephone wenni okay wenni ko mi yom wadam ko abala mi yey madum ko abala Allah wadi mo abala on fejje jam mi yetta e on ngane ko men yetta darul hadis hari normalement ko dubi didi master jangere mais on ane don bay men men yetta ma men ari day men yahi wono 30 person menangi maroke me ben fo guinembe ko men dido adi won ton kany man nay malien jo e ya mo yemen ko men do wonno e transit ko ko fo ko maroke me men yetta don on tuma hono en nantelan men umani don men jangi don on ane be beedi tan men ane goto joni ben joni do mi wadde master ane dubi didi joni be mi wadda dubi tati o men waday ane preparatoire be niri mo non sanata hadiriya be nisi men gayni on ane don waaso do wo harabe dublali he matière goto kon non mari droit fu agol master on dun non tay no satta me modde modja ma pe me modja ski be ni sa passal don a yalti ka université to a jetta kara merita sa fi don adu manoto a fe ma pe me modja modja kon finalement me der 30 personnes men 13 men passe me waabi yahude ne fu do première année master donc men jangi don première année master deuxième année master dun non kadi fi me windi bahsta kharuj en souteni après tay and ka don tigi woti université on non donc wadi don duma we
fi doctora on kadi me lannon e octobre mois d'octobre me lanni master on octobre 2013 e 2012 kan me lanni master on tay donc décembre me wawata déposer de dossier jamen ni fi yettede doctora on toujours ay mi halan fala wadde doctora on min ni tammi habbo on darul hadis don tum min labbe nokugo kadi kenen pour en cas darul hadis do mi yetta kadi may la ngandi procedure ma don no satti mo ya ara beti kenna ara mi akitirale ni fi jidi ni kala yema di mi déposer dossier jamen e faculté ji go kadi on keni tra mi déposer no wano rabba do mi déposer no e keni tra be yettilam ben lambe yettilam doctora hawrondiri kadi en même temps mokabala me wanno mokabala on darul hadis fi doctora en ngade be yettimi donc bay non hari ko dawoti be gudu wotude on tigi lutti toujours rabba don darul hadis don e jangi don doctora on doctora on hari ko entre 3 et 5 ans e bi ono la plupart on ti ya 5 ans ma 6 ans donc me windi don en 2013 e février 2013 me windi no don mayeha e 2018 woni ko ndigi soutenu donc novembre 2018 donc do non kadi ari dum ajina ton pijino on tigi jangir difficulté ji e hoyende ji fo warna ton kono Allah walli o tigi waawi e jangude din dubi don mi wadi 5 ans jidi gayni mi déposer mars 2018 mais soutenance on sa déposer dum on e soutenance on aren wodo ndiri sera jetta tan parce que be jetta tan be janga be dar sen meriti ma merita no fo ya tayle bibuy o hawndiri en novembre be noddi lampi soutenance mi am soutenu ay on holli do on hawrnde en satte bibuy ka yawn tan tan fi dan gongol marako en falata yon artan en satte de ji seeda ji di on wawata yejjitude ara satte de ji buy hebi no kono ko mi haali tan do satte de ji na décourage ko himbe ben haray ko encourage ko be en nabe malgré ke yoti hebno di do satte de ji kono Allah walla no dum waawi dum annagol waawi fiddi goldi e mi yirti to seeda tan ko meeda tabak dum do faydi ko wam ben ka fami an tigi dum andi fi dum do me ko fi andi gol himbe be wonde manna satende o satende de waawata hebode waawi fiddi de ne da waawi sir montu de ne ya avance a yeso mi wada tabak bak duma onno nantelan bak en wontuma e mi hebi tay ko ngangko ko mere ta bak en naam mi hebu pay ko ngangu hanu lutti 2 semaines lay bak wad donc ta mere wad bak blanc e ko no wadi bak blanc 2 jours lutti jour got mi hebi on jemma wa wala ni tinde bak blanc ar menen kay ko jam en be noddi tay himbe ben say fendane hewti o mabu ton fo be nodda parande le be ben be ara e be wadon be nodda classe be man par exemple nodda premier ane be ara be safino nodda don premier deuxième hanu passera non hallanna on me fodo da premier ane han 12e be on école on hari ko 12e non en non da depuis nati l'école mi ko premier hakone premier deuxième wonta donc ari non han 12e tay mi wawa la nentinde compo ji de mi wawa li ko de labi de di mari nutinde wotere mi wawa li wat donc hawron de mi hebi mi sella fota mi wawa li suivre de ma fausse procédure ko honno handa kadi mi gerdata ñande non woni nodditeede den hewti mi ari nodditeede e safinire non classe ki non bo ayo de classe a même ari mi safini mi langan din passé parce que mi passé ma di premier semestre on deuxième semestre ka langan din passé ay mi na premier mi woni donc on ané donc pro langan di dem na dote dalé 5 premier ari mi dari be noddi fu be ci lando mi be ci lando be ni wina do ko be do passé donc dun don han joni simi andati joie mais min dun do wadi rini min se Allah jabi bakon no ardi on gaso on tigi Allah subhanahu wa ta'ala walla on tigi heba dun do bak aroy te me wadi bak ka me warno bak hari ko otuna batal lang hanka ka dambu kal sal de classe parce que mi do jibino mon tali de semaine tay bakon fo de har mi wata yaade operation mi wanno donc to wata no anda on tuma no tiri mi wata no yaade ko to ara no na balan hanko dambu kal classe jippo do mi wada bakango ora na lankadi ona ta lanka suudu donc dun non tawano e difficulté ji urdi jandude tiidude ko hebuno kon kal ka kalisi Allah wadi mi hebi bak kon no wadi mi pa do no mi passiri mi terminal na ka ekol mi pass terminal hewti donc dun non kadi tay no janen no satti la jogiti bobo kon Allah wadi menen ma mo hadi dawaji kitade bo ma on yaha ekol na problem be dum anata ko be salata ko yo tawtum bo mo wulata ka der class
lun long fo mi wadi dun long Allah wadi ni difficulty ji dun fop malgré din non fo Allah wadi la moni lore yat kabak donc mi ye Maroc mi don tawano difficulty ji ko hebi don avant yewgal Maroc après ben mi yewi Maroc wurno sonjude tawata sonje won tigito modde modde affaire gundan am Maroc ton luma on ko be jonnata kon no fan li modde bourse ko be jonnata kon no fan li modde yonata fayde innugol fi nyamete awa Maroc non wawa par exemple pe jigo hara be loza etidiango songo etidiango loza nda hore mi donc on affaire logement non non taw don e sakteendeji ko ndi buri wonno bubi tirde ko ndi hebi Maroc ton wondara da jogi tim buddin yaha mim la marno mawbe ambe be fawtinola non burnola wallitaade tawata simma pike wonde mila marno kutirawa ngo hasimma paraktima ne biseda wu ono dela nga dana lambu donc wonde non hasila jogiti dim bu di fi ya hebu lozuma wa africain de konom en nerto na o problem be jabata wana dudde be do na ya sudu ka internet na me ndu do sudu dueli lam ben na yaru yido aro yido be yimatum be andi ko africain be na non me loza ta africain uno no tawa no ko problem jano jano marke be ben mo moddi be na mabbe modja modja me jogi ben su ciudi luyentede surtout raba bonbe be min na tab o tigi buri hawro dirde mo si be woni kadi hambe lozima e diktante kala ko watta kan der suudum den lozino e jungo goddo hay fenetre jiam den men udditirta di non mo e banno men na men udditino men falirano mo e banno men no men duma noto non baafe den men classe eta non baafe fenetre jidi mo e banno men honno men joddini honno men fermeto sen ferme baafa la men appartement ngam men ka men fermeto se bari non piji fop hari ko dumaji tawata mi gito dande ta kam on ha hande allo sale taw deja hande gila e tawda ma ataw ma taw be suudum donc anda ko ni lojuma ayahi to non tawata ko sifa dim piji don dumano to da ala jogi mbudi mari da yobi ne be dikane condition ji ma be na be loza tam be fawta na be na be ko africain de men loza tam donc don non no no sonji no no sonji eti diam ben to mo dam ala ande ti goddo go men lojo dino men en maro kembe suudu be go ton e bay non vacances hewti tam on to me ala arde lagine den hirade don e mi wondi fo ko maro kembe be hewti yeyi ka mabbe e mo kala no iwri fere ad e ka mabbe luti men dungen der sundo noddi gore be andi do no Marrakech non hay inne be arme wona hay ko 10 jours vacances tamen tun woni der do sud imi anda o be ambe imi Marrakech rabana wo ndiri moje e hawo ndiri kadi nande bis tawata ko rewindo todo dok be hote futro ka raba e hote futro no be natur no jama sundo ngari me be mo won ta e ala nok ka be ya donc din difficulté ji don din no fayde won tigi no ron kayo de yu ka hore mu hay si ya fike piji no wadir non ton ara di non difficulté ji ko duma docteur amna tan nan dara ko hita ande on di jamba do ko 2004 docteur amna da hidan andi na do gol jande ko nyama ko en ko suudo hare na ko yeri ti ara nan da ono ko no wayo na do gol en don di ara do non ko soutenede ara ko si on tigi soutena ma wallitama on tigi waaw ko no stay hara modi on tigi na dum goto ala ko wallitomo min na taa waawata ko ara ko courage don jano jano walli dum na toma donc min hari Allah wadi la mabbe am be wallito don la mabbe mo ay lang anditi ko min non do non non tan la ko badi bak en kon ton hebi boba mo hari ekol kam jangata do kam won do no wodon diri mabbe mabbe tay on tuma taxi moto wala neni sila rakontu de dun gasa onon duma ben tigiro sikara ko duma dum ko histoire di tawata na gonga di mi adon tuma taxi moto wala ko na kri do na fi na mamu mamu kan taxi moto wala taxi moto wala non kam hebo no kam mi hodo no ngale ko no wodon diri moja moja senano sutene de ha don tawla wawno akitude si mi yahay no ekol o be mi sepa no duma distance moddo do mi yaha bay ko bimbi don na problem me ka retour ara nange wadi moja onon babbe ngam yo Allah yo be ko bude mo yude na ra no tawabe ka magasin ka be yeye ta don don ele ko lon hari wo don dira mo dem se pa ka le ko me ra han don be go moto be jogiti no jata moto mabbe me na talan ka sudu ko no non nyando nyande be wada no dum don donc sa hebi ko sute na ma a wa bay continue wude ara ko be sandu hondu yal be mo mo ara ne specialty an go sul fek me teza ngon ka doktora ko mi livre di manuscrit ko dum go bonno mo golle hore mo
ay on non kadi mi wola fi dum on seeda to on do men wada ta doctora andi tawawi soaje su de tem me yaha ka universite ala universite on kambe hakile mabbe ala ay sifadi non temji non be don ka acceptude ma sabu dum non na sabu jaasere ma dum non hari no no heewi ko wada ta moja moja men mi wada no for example to on mi wada ta tan men prepare ta fi duma depose ko dossier jini belando ta ma ya wadu tem winda rapport fi temo après depose et mi depose non non mi yemi yide prof jo à université tam landi mo avi makko bay toujours mi conseil la yidi conseil to gol fi arana mi okkotunde wotere ta la mari temji mer mi presenti modi ta kanko woni directeur des études donc université to don seltimo on lan ah di do tem dino moddi me université amemo ala fala ka se padi do temji donc o joni lan temji temji tat en mi yami ndara pore majji e tan hollutu kon kon no fande e kon no desse men lutti do e dernier délai dépôt dossier dum anna ko hewtu ko e yen dit rapport e majji bi tati kala mi addi on daari on dum anna ki on wo item bi do fo bay mi windi rapport on wo intérêt université on ala e majji o landi la ngoni ah da wa jangude bi livre di manuscrit livre di ko mabbe windira no bawdo juude en ha mi wawta jangugol dum mo jogiti goddo ka biro makko waddi mo fonti yeso on yom jangu ndari bindidin e mo ata jangu de on wo tem gono do tem on moddi modja wono ko be wawa jangu de bindi do to min mi ekkitoto nyaale ran mo no on do on lan wa joni yaw da ba o joni lan inde livre on yo yaw ka bibliothèque tem rabita o livre do est ce mo mari ton copieji winda rapport e hore makko iye mi dum anni mi landi itawi nous xadi na tom windi rapport mi de bourion rapport mi add on dum anni okay on hawron didi mi hebi nawnar ti lunde der une semaine mi tay ko wan une semaine lut de dépôt de dossier hewtu de mi nawne dom mi tan wata wadde fus non délai on hewti on tay bay mi windi bourion on ndudi do ngati diambe malienbe joni be bruyon on min yebbe wada nanga dum be depose na lankaydi on be wadi be depose so be depose be gayne be wadi etide dossier on gani université be nodda yon wadu gol entretien sur le thème ko wadon ko men ar be noddi lan on prof de joni do lan on thème don o defandi thème on tay directeur on tigi tigi wala ka thème on fi on wo kanko lan fan dani ni vango no fan dani on thème ske livre manuscrit ko doa no wodi ton condition ji bus hara waawa dina fop waawa dum anago le mada si waawa wadu gol etude livre manuscrit melli mi ala niveau oni don directeur des etudes don enni kango tema bayno moddi be bacci tan tumbe jon nan tumo duma sa tawata be dara be ese be dara o insiste ha be jabiri dum non tema apre o noddi to lanka biro makko ina mi insiste o tema on jabbe ara hersina lande onila onira lande min se Allah jabe hersinta mi fuddi wadde recherche sur ko woni manuscrit ko woni ko no du wadirte etude Allah wadi mi wawi e tenude mi wadi thèse mi gayni e mi suteni mi bi meilleur note do woni o framna tan holli ko gandal mo ngiri gal e sari woni jangu don hare ne anda ko no sibani landun sando e ko hunnun en nafore yi don ko sibani landun e dun non sando sa andindu haray andi tinaka awa bay hande kadi e wadande hore ma recherche ji anda ko ni gonga e ko ni fanane e won ommate en ta usul fiqh sa wayi mo andu de tigitigi anda kadi sa hebi do par exemple ko benata kon nazila jadida quelque chose ara ko nouveau hara ala no existana fe onon elado onon fe no covid arnodo par exemple e awawa andude nyaawoje o yowndiri e dum kesu ko hesebi ko yaltiti don dum non ala no fewno ne laabi sallallahu alaihi wasallam ala no fewno sahaba ben ne ko goddum ko ari tawma fewno ma andi nyando nyande peji kesu no yalti non ko awawa andude ko non nyaawore dum non sida wadi on specialité don a to jina par exemple habba gol ne landa gol question do ma landora do awawa andande hore ma si a jangindo a luggini a faami awa way wadde e teori on da jogiti donc argol dum anno dum non wadai hore nazila on da way wadande hore ma
Oduar se mesu subu ni dun asan. Donc hara haton jinta a chaque fois jangia gay ni chaque fois non ko ya land to kad question ji land to question ji. Ay da fe amina ta on jangi ha on gay ni mi anda ko ni golle won do wadde ni e ko hon dum e golle fa do wadde yeso. E no wodi golle de men wadde no wodi kay de mi falate wadde. E hara ni golle ko mi joki ko ko jannugol sonfonia an jannude don e ulumul qur'an e usulul fiqh. Reno mateji didi men jannude e melen la ngollu de kadi neni la noma de do balde e cher isesco ka universite sonfonia donc dun non kay de non golle neni meden ngollu de e hare yimbe buy lando to sila mari tudal ma duma ha joni taw mi wadale tudal to mi janna yimbe ma ko mi to yimbe ara janga e hare non lam faalete wadde fiji sifadin dum fiji e par exemple wadu gol ecole metier ara ko andi do yimbe buy nay do e jangi be bal golle e janga be gayna be jodorani no haray mi do mari object mi do mari projet wadu gol ecole hara jangbe wadura metier en même temps don sa gayni jangude nay no gol be ya ha biru golla e dawawi gol dawawi deja do ya gaynde lycée on hara da mari metier ma dawawi metier ma a haton jina e gol doka do sare jetta kaydi way mon dogira do biru biru wada yila pade da yiltira pade da mari metier ma donc awa way na be dude on mi sugorani dun non e andi metier ji buy hande kadi no wodi on hara joma majji jangadina do wadi dum mawno uuri mo jamo ja tri sugo ngole di metier ji e andi ouvrier be ne wadde sugo ouvrier ji ta holam don dun no wata don bata don tigi jangali dina anda ko ni dina ma hesi inna ma ko juldo go inna ko juldo ko hara anda fulugo lalla tigi tigi yono sa janni on tigi la ko woni pay ko e janni mo don fino alla holirte no goddo dum annoto comportement goddo no wayirta onti jangidi dum non a halani mo kamete makko ha ko dum do ko dum do wadda ko der sabunde ma par exemple kamo jengol sabunde ma yawinda don kadum ma minna la wadi dum do halana mo don tonya take jamfe take kanse take o anda dum non depi ka debbi han o jandi day mum donc mo wawi hebude metier makko en même temps golle makko den di laabi o wadata kanse take der golle makko jamfata en même temps kadi e mo mari golle makko den naso gani jangodo nanga doggol en andi do hande diplome be no heewi kamme kono ko homboni gollude tigi tigi no fande tawata ben kadi busno to arabe gollude arabe merita golle be nana merita be ben no jodi jodode ni donc o liyede dum don non foson tigi ekitama fiji dim idi kala o wawa reisesu de ara o tampali o tampinali goddo kadi Dokter Aminah tanu di sana ibu ika saya pun juga harap wakili kita menggonggol mengharap kulon mau emak beku wajib dengan dihormat yang kuasi kondisi di sana di ganggu lo tu mau tu ia gandal harap susah kamu jumbo harap mi anda kohon nung ewa juga mar dong kau yau dong yang word word ada kau gua nggak mak beku word ada beku nung anda important di sana di ganggu lo kudu harus beku ada nung mami mi inna be hebu gol sana jo gando no buri laabe guluje hebugol sonnaajo mo anda mi anda non gandal tawata ko be faandi ko no kasara ben sonnaabe be won inde don be hulay jombugol haara no kasako inno be tunno jangi e son tigi jangi tigi tigi faamote golle makko wala e fi buri mo jangaaw o te an nyaata on hulle dan no wodi sonnaabe jondete e modi mabbe akintina be e jande mabbe nde e men da ko dum mar on ko fuuri non en sonnaabe akintinde waaji kon fewti ndado sonna be be andu jangugol ko faari lay hore mabbe no woni non faari lay hore worbe be buy sonna be no sikkude ara da bugol gandal ko faari lay hore worbe ben dum har kambe o kambe ko besbe andi be na do sa hebi julir di haray lanni ya andu lanali de e ando fuddaaki to tay be julir dara fuddaaki to wayna julugol to yamira den gawr leedi do deja to den andi aya atti don ci faade ka qur'an to inni ko ibra ka to ya jangu donc on non aya ko nelado fewtuno ko no woni am ko fifu inna ko nelado tiyo jangu ka ko fifu tiyo jangu non ben sonnabe tawata innabe don ko modi mabbe akentini be geru gerte ni fop be wakilo jangugol wona ko harmi ko o wajib o fard o fari le hore mabbe o be innado sonnabe lando lanki so nje modi an findina Allah subhanahu wa ta'ala juuli an hadi findina modi ma subhanahu wa ta'ala juuli o juuli ambe su ko de dun don haray si modi ma findinal ma subaka haray kanko heba junubi anga heba ta junubi haray ko dun don ko modi ma farli haray na modi ma farli so findini ma juli subaka ko dua so findinal ma kadi anga da dua finande hore ma
ande yimbe ben fo no ma telephone ji no ma no finira si fa la ma finde biske no kasa ko programme go jogi tino da finaino ara ha bakki modi ma findine donc halla ka jande don fo halla ka dewal alla don fop modi ma no duwa ma encourage de mais yo encourage ali ma e da duwa ko farilla hore ma wadugol no alla addidi mo non ko hore leedi do wadi mo khalifa angadi ko non o wadirma wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa o nare do ko deb ko gorko wadi khalifa gorko tum rab debbo sonnaaje wo gorko wo foy modi khalifa donc la duwa andu dun non la duwa jangude jangugol ko farilla hore man woni no farilla e hore worbe ben kadi e docteur amata gila mani to don hore mo hada kendo ko ta joyi don do bi hon mo andi to ton taw to kundo ko welti non berna Aw don non so so ma gol don ngare en satti seeda awa fiji fiwon honko mi andita to do ko weltinidam bende nen to fiwon wadu ko sakitorun do en do tori Allah subhanahu wa ta'ala yo wadana fiji buy weltinirale ilam bernde wono tun non fi weltinirila non bernde to non ko fiwon ko natu gol kasudu kab hari ruwami julium toro to Allah yo Allah naba makka on hari yo Allah nadan ka sudu kaaba non hari ay ka du'a mi waami du'aaki piske mi do sikkode ko goddum ko tawata ko woni impossible ko wenata ko impossible non hay simi hay simi hay simi du'aaki non hay simi rafaali non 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 waata du wanna ko me yawno conference jidda e février fiddi do me wadi conference on men e der conference on jakatay be wadino demande fi arbe ben fo e conference yo wa he possibilité na to gol kan der sodu kala julan der to men me ngandal ko nyande kiki de me yahayno eta ko futro e holliti e be holliti min ne men son na ben sirma hare son na ben tawraka ono kan der hollutugol be ni ni don kadi son na ben no tawra se ko de mi hoyde woni be ni don ha me je ha men dum ni mi la se ko to me yaajo ben o son na ben tawaka ha men na de kanir sudu kaba dum sikore ben lay sonna ben tawak on Allah subhanahu wa ta'ala wadi yawbe ben fu waawi naatoode dum bi won non kun non ko tawata dum ko honno buran talan kun dum bi ngo nyande bi lan naati aljanna dum no buran talan kun bi won hare docteur aminata e der fitindaru ko pay ko andira non mi anda ko honno e façon fitindaru hon welayno be marno ka o tigi fan no na marno jouer wi photo koy tawta koy joni fay koy ko akitino wadde dum min luno harno wela la modja modde nin koy piwe don koy don sagan koy fuddi tati bay mi yi hande no fande ka yahata taw koy wadede on jougal zato on salan salan wono gogga wono pije cinjancho wono koy piwe dum mi harno wela la modja modja e joni fay koy men koy malheureusement ngi akiti be telephone ji din dum jouer ko be jouer ta ko fuka ka telephone e hara ko da jouer won uddita e hakkil modja modja en plus kadi wadde inte sport e ngandi jougal zato no satti modja modja e wadugo salan salan o dum boggongol non kadi no satti modja modja non hara e baway wallitaade pay koy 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 memmino koy dolna hara kadi violence ala e modon e won jougal cinciancho dum ko hakkil modja jougal ngoggen ni ni mi do andi generation hande jom be andas ba dim piji me koy dum pije ko pije mi welayno koy la modja modja nanas me yeno ekol si dizer yalta ma e dandi yadi mini pay ko no bungina modja be nabe roy ko be nyaama be dum manno nanen ko si dizer yalta ma ko suugo so ko fi woy do si kadi mid yoni kadi tan me yaa ekol bimbe kiki de me yaa yalti midi me yaa me nyaamo ya hanya me yaa ko suudo hanya hanya me nyaawa en arta ka ekol kadi men zuwa don satu e dum pije han ler 15 yo si men nata ka ekol donc comme wa volanta mo pay ko be hande no andi no mo pay ko bu sara yanda di fiji non ko be ekito dum pay ko mabbe ko no moddi moddi no udditay hakkilla den e wada kadi pay ko wara ko wona parisi on ay joni pay ko bobo non na ma do mironki mironki ara ko non ara fus ko ngolla no menan no din non fiji hari no eltay no wontigi moddi moddi hari a dogano do ya distance jandu do fara aya andal ara da se fude on zato hari zugo no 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 adiwa no do kanji hara go duma miri juto di jandu di hara andal don kara ko apai kunni da wayi dum anna gollun no
Awa mengka mi yeltani ke on fota fota e mi lan apresi emission mon kadi modja modja mi dari interview ji seda interview do peru do interview e ay jibam kanyung e usad abdallah no fami dari di donc haray ko ko hunde modja re lan encouragement yimbe boyno wodi tawata be waway arde do wala experience mabbe on ko no be jangiri ko no be dumanno e be nafitoray mo modja modja andi defte no wodi be nade sirazatiya hala ko swat ko duma jo windide hala ko aden yon tigitigi windani hore mon kono fe inede gonda mun na mahara ko goddo windi donc don do kay be joni nan ko en honno nan telan ko en tan kamera e duma don do kay no moddi me ben kadi wawa en dar dum do nafitora surtout kadi ko e hala pular e do fullo dar do woni mo jang jangudo woni mo janga wawa e andude ko wonno duma no da ba min piji bus ko en interview ji don mi wabi humpitade hadi humpitake di fi majji fi donc no moddi lan encourage yon continue modja modja lan encourage kadi ndara ben emission tinti dal ka computer do e be partage video ji din fi yo yaaju himbe ben fo wawa henda goldi wawa e andude piji ko no mo kala fiddiniri gurna mun ko on di jangir aray on jaarama Allah o kombaraje assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.